أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالوحدانية، الموصوف بالأحدية، المنفرد بعلم ما تكن الضمائر، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المحجلين، محمد خير خلق الله وصفوة خلقه ومجتباه، وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن سادات الصوفيين ردا يصملنا نحن جميعا من العزل إلى الأبد. bandiraɓe julɓe caggal yettude Allah subhanahu wa ta'ala e julde e nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, en gari humnude aadi mo dokkodirnoɗen e bandiraɓe men hettiyankoɓe yewtere men siran nabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e oɗo ñalawma altine, ñalawma rasulillah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. kono aadi woni yewtande bandiraɓe yiɗɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, weltortoɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, deftere ceerno men Cheikh Seydi El Hadji Malick wiyetende Rayu Zam'an fi mawlidi Sayyidi Bani Adnan, nde ganduɗa lolliri ko nuniya. en gadodirino ɗum e bandiraɓe. ala kullin en cuɓinoma sabbade hane gaynuɗen darsu men khilasu zahab o, kono yoga e bandiraɓe kolli hade khilasu zahab o ko deftere mawde. nde ɗo deftere Rayu Zam'an wona junde no fewi, en lombude hen ñande yajande waɗi foof gadden darsuji ɗi ma ɗiɗi, ñande gantu waɗi kele bandiraɓe ketti hen windande wotere kadi ɓe pamana en ɗum, e nanga ɗum ɗon ɓe ganda ko gantuji ɗi cifori noon. ala kullin nde ɗo deftere nde ganduɗa ko ceerno men Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, yo Allah yommo moƴƴere, kanko kadi waɗani en ɗum e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. omo mantana en nelaɗo Allah, omo sifano en nelaɗo Allah, omo haalana en holi oɗo giɗo Allah mo jiɗata Allah yidma, holi oɗo mo ganduɗa so tawi aɗa yiɗi nadde e nder hadara Allah he ko o woni damal ngal alay saago ma ndewaɗo nelaɗo Allah. gonga noon won jimowo goto wino a yarumu makhluqun sana'aka ba'dama asna ala akhlaqikal khallaqu. an neɗɗo o beele ene wodanma ɗaɓɓude wiide aɗa mana nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, caggal nden nde joom tagore o woni Allah subhanahu wa ta'ala manti nelaɗo Allah e sifa manore nde o mani nelaɗo Allah nde, saabu ko Allah winomo wa innaka la ala khuluqin azim. ɗum ɗo ko kattude manore. hankadi elle sa daari jimowo o wi ko beele ene wodani bani adama darade wiya ene manta nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, caggal nde Allah mani nelaɗo Allah nde ɗo manore. naam, en mbawa mande nelaɗo Allah ko ɓuri nden ma manore nde Allah mani nelaɗo Allah, kono noon eɗen mana nelaɗo Allah fodde men beele keɓiren ɗum weluya Allah on giɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. ɗum waɗi nde o wini Cheikh Seydi El Hadji Malick wi narumu sana al Mustafa ba'dama ata sana'an min al hadi alayhi jamilu. naam, kay en mantat nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, saabu Allah ala mo yiɗi so wona nelaɗo Allah, kala mo Allah yiɗi yiɗiri ɗum ko saabu nelaɗo Allah. saɗa yiɗi Allah yidma ala kulli halin ko ma jiɗa rasulillah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. wadde ko ɗum waɗi oɗo ceernajo Cheikh Seydi El Hadji Malick waɗi gurdam mum foof e yimɓeɓe yo gandu nelaɗo Allah, wona beele yo dañ hen jawdi ala, saabu kanko o wino ko himme makko o ñaguima Allah jaaɓi ala himmati faj'al ilahi aliyatan li an sirtu hurran khalisan kulla wijhati. ko yimɓe yo gandu nelaɗo Allah, yo jit nelaɗo Allah, omo waɗana en ɗeɗo defte, ala ko waɗiri ɗum so wona yen gandu holi o giɗo Allah, holi o safiyullah nurullah habibullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wadde enen foof eɗen kaani wiide yo Allah yoɓ Cheikh Seydi El Hadji Malick moƴƴere. peranɗo en ɗiɗo laabi ndeweɗo, so ndewiɗo wona kange kolla yanmi on ala, wona aduna jenginanmi on ala, jenginanmi on ko on caabiɗo godal aduna o woni sallallahu alayhi wa sallam. naam, nde ɗo deftere noon o inniri ɗum Rayu Zam'an fi mawlidi Sayyidi Bani Adnan. Rayu Zam'an e jaram on ma ɗumɗunoɗo, holko ɗumɗuno?
ko ɗumɗunoɗo yidde andude jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko kañum woni kohowo dendagal bani adnan foof no fotiri. kala ɗumɗunoɗo yidde andude nelaɗo Allah aleyka bi sayyidil haji malik sy, kala ɗomɗaɗo yidde andude nelaɗo Allah oto feccu sikki yaaɗo cheikh seydil haji malik ɗo, kala ɗomɗaɗo yidde famde holi nelaɗo Allah yaaɗo cheikh seydil haji malik ɗo. ko noon o winoma ni nde o ewnotoma an jahowo aɗa muta e maaje gam yilade comɗi kanŋeji, aɗa gayi ene ɗo am ɗo kanŋe ɓurɗum moƴƴude e dendagal kanŋeji o. ya ghaida al bahri lil asdafi indiya asdafun biha durratun ala min al jalami. nde o namda holi on kanŋe o wi ko mouhammadou nouru abdoullahi cheybata hasimin wa abdi manafin ma qusayihimi. omo jokki e haalande en hawo haali dendagal jinnaɓe mum nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam. wadde yo Allah yoɓ cheikh seydil haji malik moƴƴere. ndeɗo deftere nde jeeya ko e defte ɗe o yimi omo waɗi ɗum e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. naam innirede nde nuniya noon sabu ko nden inde ɓuuri lollirde, qaafiya o ko qafiyatun nun. o waɗi deftere nde e bahrul wafir maana to banggue arudu yankoɓe ene gandi ko kalten ko bahrul wafir. o waɗi nde ɗo deftere wiyetende rayi zaman. te kadi Allah subhanahu wa taala rokkimo kanko cheikh seydil haji malik baɗɗo moƴƴere nde Allah moƴƴinimo, Allah moƴƴanimo rokkimo gueɗal ngal ganduɗa weeɓani e nder nde ɗo deftere tawa ko mofti hen e muhassanat al badiya wal asalib al balaghiya, e ko woni hen e jinas, e ko woni hen e balagha, e ko woni hen ala sarwati lughawiya. janga nde ɗo deftere tawa cheikh seydil haji malik ko dendinanɗoma toon fannuji gandal ɗi ganduɗa an jangowo o aɗa wawi naftorade ɗum e gurdam maɗa. janggat nde ɗo deftere rayi zaman fi mawlidi sayyidi bani adnan, aɗa janga badia, aɗa janga balagh, aɗa janga hen sira, sikki ala aɗa janga hen konguɗi lugha ɗi ganduɗa ɗiɗo taweteno koye qamusul muhit walla lisanul arab. wadde firti ko cheikh seydil haji malik waɗani en ɗo ko lahal ngal ganduɗa ko pawdi ndi jiida cirol woni hen. pawdi kewni façon ngaji a belloto hen kala ko welma. o waɗi deftere nde ko ene wona bindi 120 taw ala ɗo huccini ɗum so wona e mawlana rasulillah. nde noon yo Allah yobmo moƴƴere. ɗum waɗi omo wiyata sakketo wa inna nazma yakfi za tilabin fa nazmi hifzuhu hazu sujuni. 120 bindol won toon. ala kullin alhamdulillahi rabbil alamin. nden noon e mbinuma en cuɓo bindi nayyi e deftere nde naatiran ɗon darsu o jowoɗen e bindi nayyi ɗi ha yontere fande so weli Allah subhanahu wa taala. nden noon kanko ceerno men cheikh seydil haji malik e arwande deftere nde o wi ala ya da'du wayhaki nabi'ini bi zikril bani tahtanul uyuni. o rutti o wi a fi baynin hibaluki an bi baynin li ushaqin biramata khabirini qifi nabki al ahibbata kay nudawi danan fina bi ijra'i shu'uni ila ma tatalinu bi kay qalbi bi naril hubbi kayyan ghayrahuni. kanko cheikh seydil haji malik o naatiri ɗo e deftere nde koko wiyete ghazal. nde won noon ene jeeya e neediji jimol. so tawi aɗa yima tedduɗo mbasa yettade tan jana e makko puɗɗoɗa ko jiɗɗa yimde ko ala alay saago takkitoɗa ɗum ene jeeya e neediji ko wiyete shi'r. so tawi a waɗi deftere a yettima tan a yimi mo jiɗɗa yimde o directement siriyankoɓe ene mbiya a wona gando. wadde ene jeeya e neediji he ɗon ɗo jimata tedduɗo ɗo gona e wadde ko wiyete ghazal. te tedduɗo ko teddi ko foof ena eɗen gandi teddungal haaɗi koɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. saabu kala tedduɗo teddiri ko ɓurɗo saabu ɓurɗo windere sallllahu alayhi wa sallam. joni noon ghazal o e ko wiyete nasib wona gotum. en jewtino ɗum e darsuji men ɓennuɗi ɗi. en mbino toon zicru mahasinu nisa fal ghazal amma nasibu fal buka'u ala talal. nam ɗum sohlani ko eɗen duttito toon oto en junnude yewtere nde. nam ko wiyete ghazal ɓe hen imma jomum adda debbo ene jangto hen ko yiɗi jangtade ko
walla adda puccu ene jangto hen ko yiɗi jangtade ko aɗa nana taw jomum haaldata koye aduna. kanko Cheikh Seydi El Hadji Malick o waɗi ɗo gasal ko o luɓi inde oɗo debbo biyeteɗo Daad. o wi ala ya Daadu wayhaki nabbi'ini. hi ala ko noon a tinani mi tintinma ya Daadu e hema an Daadu wayhaki jala bone maɗa. nam wayha kelimatu wayha e kelimatu wayla wona gotum. hay ɗum ɗon ne en jangtinoma hen to khilasu zahab. kelimatu wayha e kelimatu wayla hay so tawi wasnuji ɗi poti maana o wona goto. maana o wona goto. kelimatu wayha ko kelimatu tarahhumin wa ta'attufin tuqalu liman waqa fi halakatin. ko neɗɗo mo ganduɗa won caɗele ɗe o dañi aɗa wiya mo jala bone makko taw an mbiɗomo noon o a handinani mo hen. a handinani mo hen. kono so tawi ko dañƴo caɗele ɗe handi on mbiyata ko wayla. ɗum waɗi sa ƴeewi Cheikh Seydi El Hadji Malick nde haalante ene abrahata o wi ko ya wayla abrahatin dallat makidatuhu isma yasuqu fuyulan qasida al harami. nde wonnoon abrahata ko dañño toon ko golle bonɗe ɗe o dañño ko kanko faggori juuɗe makko omo handi hen. Cheikh Seydi El Hadji Malick waɗi toon utilisé ya wayla saabu yidde jangguinde en yen gandu wayha e wayla wona gotum to banggue mana o. ayi kala to wiya wayha andu jala bone o ene wondi e wasde handinde hen on biyaɗo wayha. kono wayla ko konngol jaadugol e handinde biyaɗo jala bone muɗum o. wadde o wi ya Daadu e hema Daadu wayhaki jala bone ma nabbi ini habram mbiya a tahtanul uyuni. ayi huzifa hamzatul istifham ko a tahtanu wonno sabu wasnu o fota wasnu jimol ngol hamza oɗo momta woni tahtanul uyuni. kono ko a tahtanul uyuni mbete ko guite maɗe ɗe jurata ko an Daadu be zikril bani ko sabu siftorde ɗen leɗɗe biyeteɗe ban beele ko leɗɗe ɗe joɗoten ɗen ɗe ciftorɗa ha ko aɗa waya an Daadu. nde noon habram ya Daadu holko jurata guite maɗe holko gonɗa e wayde holko woynuma beele ko leɗɗe ɗe jotteno ɗen less muɗumen beele ko gawdule ɗe walla ko murtoɗe ɗe jewtano ɗen less muɗumen beele ko ɓuɓri tamoroje ɗe joɗoteno ɗen ɗe walla ko e less jaaɓe ɗe kiranno ɗen ɗe holko woni e woynude ma an Daadu holko ciftorɗa ala. ala oɗo kadi ma en garto e makko saabu ene jogui wajhuji joyyi ɗi ganduɗa ɗi ala ene fecco toon. kono huna harfu tanbih ɗo ko findi nde an mo tinani mbeɗa tintinma ya Daadu e hema Daadu wayhaki jala bone maɗa nabbi ini habram a tahtanul uyuni beele ko juroto e guite maɗa ko beele ko goyata ko ko bi zikril bani saabi ɗum ko siftorde ma ɗeɗo leɗɗe. kanko ceerno wi a fi baynin hibaluki an bi baynin li ushaqin bi ramata khabirini. mbiya a hibaluki a hibaluki beele ko ɓoggi maɗi mana ɓoggi gilli maɗi ɗi ganduɗa no gonno hakkude men baynin woni taƴƴi an bi baynin walla goni jokkuɗi. ga ko baynin ga ko baynin o ga bayni ene fira tajje o ga bayni ene fira jokkade. yo Allah yow Cheikh Seydi El Hadji Malick moƴƴere omo jangguinma sira omo jangguinma lugha. ayi afi baynin hibaluki an bi baynin li ushaqin bi ramata khabirini. joni noon mbiya a hibaluki beele ɓoggi gillimaɗi an Daadu beele ɗin ma ɓoggi dogannoɗi hakkude men fi baynin koɗi taƴƴi an bi baynin walla koɗi jokkuɗi li ushaqin wonande ɓen yiɗɓe bi ramata ɓe gondannoɗen e oɗo nokku biyeteɗo ramata khabirini habram ɗum an Daadu. ha joni o jokki gasal kanko Cheikh Seydi El Hadji Malick o wi qifi nabkil ahibbata kay no daawi danan fina bi ijra'i shu'uni. nden noon Daadu qifi daro
daadu daro nabki ngoyen nabkil ahibbata ngoyen yiɗɓe holko saabi ngoyen yiɗɓe kayno daawi beele ma en cafru danan oɗo ko rafi gilli gonɗo e ɓerɗe men o daro ngoyen beele ma en cafru rafi gilli gonɗo e hakkude men o yidde memi ɓerɗe men ɗe ha ala sugu ko ma ngoyen wadde daro ngoyen beele ma en cafru rafi gilli gonɗo e ɓerɗe men o an daadu kelimatu danan oɗo noon yestawi fihi zakar wal unsa batten hen teskuyaji men kadi gorko e debbo fof potodiri e ngol ɗo konngol qifi nabki daadu daro ngoyen al ahibbata yiɗɓe men ɓe daro ngoyen ɓe saabu en jewniɓe en jiiɗi yiideɓe se en jogorani yiideɓe daro ngoyen yiɓɓe men ɓe kayno daawi danan beele ma en cafrir bojji men ɗi beele ma en cafru danan rafi gilli gonɗo e fiina e men o holko cafrirten on rof bi ijra e chu'uni mana dognude waameji gonɗi dognen gonɗi men ɗi no moƴƴi beele ma ɓerɗe men ɗe cukkiro masalan ngoyen ha ɓerɗe men cukkiro ko ɗum woni ko wi daadu ɗi fi nabki ahibbata kayno daawi danan fiina bi ijra e chu'uni jafula nden noon o wi ila ma tatalinu bi kayyi qalbi bi naaril hubbi kayyan gayra huni ay ila ma ko ha holnden tatalinu bi kayyi qalbi dartinta sumde ɓerdam nde an kam daadu ko ha holnden tatalinu daɓɓikintoɗa bi kayyin e ko ñasata qalbi ɓerdam nde ko cumata ɓerdam nde ko holnde jogorɗa woppude ɗum holnde jogorɗa dartinde ɗum te aɗa sumra ɓerdam nde ɓe naaril hubbi jeyge gilli sabu so tawi a yiɗi debbo gilli ɗi cetti e maɗo omo andi aɗa yiɗimo te wonko waɗanma ko muusi omo segnoroma ɗum ɗon o rokki ko yeru elle ɓernde ma nde wonko nasete toon aɗa sume sabu kamnugol mum te an aɗa andi gilli no potiri ala ko mbawɗa hen nden noon ilama ko ha holnden tatalinu gaccata daɓɓikintoɗa goppata bi kayyi qalbi mana ko cumata ɓerdam nde ko aɗa sumira ɓerdam nde bi naaril hubbi e jeyge gilli kayyan ayɗo ko masdara lafzi kayyan e cumgol gayra huni ngol alda e gasdi an daadu holde jogorɗa surade e ko cumata ɓerdam nde aɗa sumira ɗum jeyge gilli ko holnde jogorɗa surade e ngol ɗo cumgol ngol ganduɗa ngol alda e taƴodirde ngol alda e gasde ha joni koye gazal o woni kanko Cheikh Seydil Hadji Malick beele yettoyade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o daña haalandema e oɗo annabi ko yiɗi haalandema ko nden noon jowen ɗo yewtere nde ha yontere fande inchallahu taala so tawi weeli Allah jokken e deftere men Rayu Zam'an fi sayyidi mawlidi bani Adnan mana fi mawlidi sayyidi bani Adnan so tawi wonko weñi e haallaji he walla won pergitte teskiɗon hen min ñaaguima yaafuya no min mbiruno e arwande haala ni in uridu illa al islah mastada'tu wa ma tawfiqiya illa billah wonno anniyaji ɗi ko moƴƴinde e fewnude assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu